Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ko arde kadi hessitinde salminandu ndu e juurogol ngol e siftinde en ko saabi grève o nde wonno huno ka anda kadi anintake a anda kadi a namdaki anda noto kalanɗa ganda tawde anda noon gara min kalanma ko woni sababu grève o tawde mbaɗi hollen en kolliri grève o ɗo noon ko ganda holko saabi grève o waɗa. On jii ɗum ɗo ko dental diine woni ɗo, dental diine TV tan. Sa yi to mataw toon yimɓe abonnement won toon abonnement e ɗum ɗo wona min waɗi ɗum ko machine wona min. Ujunnaje 9 e temedde 9 e capanɗe 84 nan toon moftani en. Alhamdulillah mbitona timmi konu wona on jii ɗo henne kabaruji pular nanguitaɗi ene moftani en hen 139 neɗɗo. Alhamdulillah wona ɗo henne dental diine 1 ene mofti hen 182 neɗɗo. On jiide ɗo henne duɗal limto arab ene mofti hen 77 neɗɗo. ɗo ko duɗal limto pular 84 wonɗo. On jii ɗum ɗo fof surindi o ɗo numéro ene haale jamma e ñalawma mbaɗe hen ballal 77 906 14 81 ala ñalawma pinaɗo taw ɗum haalaka hen. Kala windande ɗum ɗo waɗama hen haalama hen kono en nonki nanede e jaɓanede. Mi anda ko to am ga woni, mi anda ko to mon to woni, kumpa naati. Mi anda ko to am ga woni, mi anda ko to mon to woni, kumpa waɗi. Kono kam eɗen gandi kam gandal timmugal kam en timmi konu wawngu golluɗe ɗe golle. Golle ɗe kam so gonga haalte kam en keɓi kam konu wawngu golluɗe ɗe golle. Golle puɗɗaɗe gila 16 4e mois 2016 16 ɓennuɗo o tan 4e mois 2026 keɓɗen duuɓi 10 eɗen gollira sabi Allah. Kala nde min ngari haala amen heewani ko ngare balle, ngare jingue, ngare duuse kasi teskede kaɓorɗe ɗe min jeeyaɗe, portable min jeeya, ordinateur min jeeya, camara min jeeya, wona courant min jeeya, wifi min jeeya, wona barme o kadi min jeeya. Ɗum fof so rendi ko jawdi namdoto. Saha saha fof min namdo on kaɓorɗe balloje ɗeɗo golle. Sinno gila haala faade hande télé madara ɗo sabu eɗen ji gollal télé batten ɗo ko golde télé ko golloɗo on jiiɗum de. So tawi ko bindol eɗen binda, so tawi ko fodde eɗen pota, tawi ko caméra eɗen pilma, tawi ko en direct eɓe en direct. Kala ko radio waɗatno hande o Allah walli galle dental men diɗi wawi waɗ ɗum wona balla Allah ne jingganen de. Kala nde pinden eɗen jiiya waylo mon jiyano wadde ɗum firti ko eɗen ɓeydo. Gilɗo wonno portable gotel hande en keeɓi portable ma won 6 walla 7 ordinateur namɗo ko mankirɗen caméra ɗum tan mankira hande caméra tan gollal ɓeydo ngabbude faade dow. Ko filmirte portable tan filmirte e sifa peeje. Enen golle fof ko peeje jarata. En ngala doole kono mbi ko feere findi fedande wona funti noon laami
ɓuri fellilaami wadde ɗeɗo golle e wona punti aɗen gandi kam kala ko naati ɗeɗo dente ko ma woni ko winda ma woni ko haala ma woni ko filma ko golle ala hen ko batta so wona gacca haaju ɗum wawa gollade kala pinɗo hoɗo fayi e haaju muɗum golle ɗe gollega naata yetto WhatsApp ma naata hen walla naata e nder YouTube ma walla naata Facebook ma waktu mo belɗa o ngara guddita keɗoɗa kennoya ngayna garta mbiya on jarama jokke golle min beltima fulɓe fullaɓe lamɗam jimbo ko yo ɓeyde nani ɓeydi hen jimbo seeɗa kañum e poobar nani e kaane ha ɓuura lammude nani e binagara ha lamma fulɓe fullaɓe lamɗam e jimbo e poobar e kaane kañum e binagara lamma ko mana e lamma tot eyyi sino ko fulɓe fullaɓe sukara kam sukara eyyi fulɓe fullaɓe sukara e jumri kam wela kono fulɓe fullaɓe lamɗam way hadde ni yeko fulɓe fullaɓe kam sukara kam sukara welde fulɓe fullaɓe sukara e jumri kam wela eyyi paten ga alhamdulillah on ji Dental Diine TV Allah jingani en soggini en tagore Allah wiyeten ujunnaje 9 neɗɗo e temedde 9 neɗɗo e capanɗe 9 neɗɗo e nayo ɗum ɗo kono timmugo nan ɗo mofti so ji noon dental duɗal limto arab pular e arab donki yaade hewde ko ɗo ɓe mofti ɗo ɓe cuuɗi aɓe keɗo aɓe janga aɓe mbawa aɓe nuɗɗini so ji kadi Dental Diine 1 e kabaruji kaaɗiɗo ko wonɓe hen ɓe ene nawana heddiɓe ɓe garata sino tan ko ɗo tan hanno eɗen gandi kam Dental Diine heɓino hebde dente 6 ɗe kewi tep wona ɗum woodi walla wodano ƴettumi Dental Diine 4 5 6 watta galle goto ha ɓoy kadi 8 waɗi ƴettanmi on Dental Diine 1 2 3 4 5 6 watta galle goto wodano ɗo kala kalmi ko wodde sabu ko jiɗon kalami ɗo wona ko jiyani weli haalde ko jogo hunde haale jogo seede on jii ɗum eɗen jaha kala ko yonti naaten hen gaddanen julɓe kala hunde yontude ƴeewen ko yonti ko nde yontide fewne ha moƴƴa waɗe audio fewne ha yooɗa adde nanna e portable ma tan ñifa connexion ma gona heɗade eɗen gandi kam télé radio ne woɗɗo haaɗi e weeyo kono eɗen gandi kam WhatsApp ɓuuri yajde ɓuuri woɗɗoyde WhatsApp ɓuuri yajde ɓuuri woɗɗoyde radio sabu maayi gon nder ladde ko gaynako o nan nder ladde ko demowo o nan nder maayo toon télé ala toon radio ala toon sona o waɗa o naata YouTube o yeeɓa on saato ala connexion noon heewani audio garɗo o vidéo garɗo o nana tan o gayna o yiifa connexion makko wontanama radio sara makko wontanama télé sara makko o wona yebde omo fofti o wona heɗade omo fofti o gayna noon o arta ha to waɗanoɓe ɗum ɓe on jarama de jokke golle min beltima de fulɓe fullaɓe lamɗam mbadde hen jimbo e kaane nani e ɗum ɗo e binagar lamma seeɗa sinno mbiyanno fulɓe fullaɓe sukara e jumri kam wela kam seeɗa wela wona ɗum woni haala ka ɗum woni ko jiɗɗon gueɗe mbaɗaɗo o kaalaɗo o
wona hay batte en kaɓani en dukani ala ko jiitan amin dari amin balla on amin donki yaade kadi ko haalete ko yo ngar ballon ɗum yaha on mbi yo yah wadde ngaron ndendon puutan yaha oto ko panɗo ngaren pantenmo oto ko panɗo ngaren pantenmo haaju o ko haaju men golle ɗe ko golle men ndenden jingen mbawen folde so goto waɗi tan seeɗa mum on seeɗa rendi ma humto haaju koso o fof gofo nangi kal seeɗyal muɗum ɓe jiyata a nangi oya nangi oto nangi arani kayni mbiyen ko yo ar enen nandi cer arani kadi yo ar ala ƴeew hande woni 19 5e mois 2026 ko keɓɗen e messuji hande e noddali kañum ojoji no foti ɓe gandani teltel ɓe fof so gaddun hande wona ma moƴƴatno hande ko tata pet ngari gila ko weeti faade oɗo saaha jaho ha joni tata ngari taw joni mbiyen yo golle jokku no jokkirta ceerno on kalanama on jaɓani nande on mbiyama ngare gadde komin joguiti toon ko minen jeeyi gaddane min mbawa jokkirde ɗum golle gaɗe ko jawdi mon gaddito min jokki golle onon gollane onon gadda kono gollire no yarata onon addina ko gollanede golloɓe dokka ko golliri no golla addi ko defe addi a soodi barme a soodi fof a gayni addan ko waɗe barme ma barme def soko wotte on so mbi yo ar on gadda arde ma arata on garat gaddon ko wiya ko no wirani jokken golle no ay jokken golle min jiɗi wiyede wa jokke golle yoɗani konngol neɗɗo ni jokke golle ala yoɗani ko jokken golle ɓuri yodde holno golle jokkirte min keedaga keedon toon son dawi on keeɓi seeɗa mon itton hen seeɗa min keeɓa hen seeɗa wona min kadi mi yiɗi kadi ay mi leki haalde fof hakke ay hay haalde ma haalten kaɗen ɗo on calnama juurama numéro mon nani 77 906 14 81 mbaɗen hen doole men no fotno oɗon jogui ora wef Orange Western Union MoneyGram Ria mbaɗen hen balle ko balle min cohli wona haala ɓol tan ko gonkaɗa hay goto ala ɗum tabbiɗi ko famɗi ko tan ko ngare gadde min mbi wona haala ka sohla ko golle ɗe sohla golle ɗe ma golle ko gollite ko ɗum min cohli mballa min golla eyyi yon nanne juuɗe poos gaddon min mbi on haqqe minen jeeyi a rewe ñamale ma rendi gaddana min mbaɗa haaji amin ɗi sa wattini noon dokkal ma min nawa dokkal ma batta min nawa ade jawdi a rokki min kirtoyade min nder ɗum Allah ñalama julde ala noon gaddon ko haqqe minen jeeyi non haala ka hande gasi timmi ay onon keddi amin keddi am cabbi on 77 906 14 81 mbaɗane ballal faade e julde yonti komin yimɓe nde monni wonduɓe e moɗon jamma e ñalawma enen gollidirama saabi Allah lewode wadde julde yonti goto fof nane jungo e poos waɗa hen nulde yetto min mbawa rendin ɗum mbaɗa e galleji he somin belti min belto so gattino mbimin juulem wuuri min mbion eyyi on sellata so mbimi juulem min sella kono toon gacci min ga on gari on gotti hon kaari on gari salamu aleykum juulem wuuri o jello jaafo gacci hakke mbatti muuri min ngala hen mbattere muke yada mo wuuri ala ngala muke woɗɗi o jello jaafo yato mbaɗi ko yarlo yaafo ko ɗum ko haqqe ma ko addata hankkadi mbiya yarlo yaafo noon adda hankkadi joɓa hankkayna e kala ko so iti joni a soodi jawdi ma ñaami acci joomum addi haal a rewa ñamani jaha ƴetta jama nawa ngala hen de eyi ɗum wonno haalaka hande ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wa salam nane haala jaaɓe haala golle
nande e jabde e gollude wiya nande e jabde e gollude nande e jabde e gollude min cohli